assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Janganɗen ko wa o ɗiggi gitten wa gadden windande hesere. Hande ko ya mawɗo no windirte e ya tokoso kasi ɗum ɗo hande jannguɗa ya mawɗo ya tokoso. Ngaren gitten wa o tawɗa jangi wa e gayni momten wa o gaccen ɗo masɗe ɗe mastiren ɗum ya o gasi mbaɗen ɗo ya yanen ay ɗo woni yi ay ɗo woni ye ɗo woni yo ɗo woni yu ɗo gasi ngara pooɗamo no mbiyata mbiya ya yi ye yo yu gasi ɗo timmi ngara jippa less bencita mbiya ay mbiya i mbiya ey mbiya oy mbiya uy gasi ngara pooɗa mbiya ay ay i ey oy uy gasi ngara lomba masgal yay yiy yey yoy yuy gasi waɗani ɗo gasi ngaren pooɗen mo yaay nani nayde yaay mbiyen yi mbiyen ɗo yeey mbiyen ɗo yooy mbiyen ɗo yuuy gasi ngaren ƴetten ɗo mbaɗen ni dettinen ɗum ha wala ha fota oɗo net ay ƴetten oɗo fota oɗo fota hen gasi ɗi poti hankkadi noon ko jangete e ya e hewde ɗo so ɗiggi a sirti e majjere muɗum hankkadi ya ko jangete hen e hewde ko ɗo tan haaɗi ya mawɗo ya tokoso so wayini fooɗani wadde mbasa fodde ya yi ye yo yu pooɗa ya yi ye yo yu gasi ɗo bencita ay ey ey oy uy pooɗa ay i ey oy uy lomba masgal yey yiy yey yoy yuy ngara pooɗa yaay
yeey yeey yooy yooy ɓamto goto ɓaɗen ya mawɗo ya tokoso a i e o u masen ya yi ye yo yu ngara pooɗen a i e o u janggen ya yi ye yo yo benciten ay ey ey oy oy ngara pooɗen ay ey ey oy oy ngaraɗo yay yaay yey yii yey yeey yoy yooy yoy yooy so tawi fooɗani mbasa fodde so fooɗi pooɗa ni foti alluwa ma nan ɗon ƴettu kuɗol ma e carnet ma mbajotoɗa jangga ɗigga so ɗiggi ko an jiwana min a saggi ndewaɗo 00221 77 906 14 81 a saggani ɗum jinmi an keso jiɗɗo nadde e galle golle jangde waɗa 00221 77 906 14 81 mbaɗa ya li jiya WhatsApp o ngara kala indema yettode ma on saaha jaɓira nadde nde gaddora temedde ma 4 nasirguel temen 4 nasirte temen 4 nasirte on saaha noon kala lewru maydu ko temen mbatta hen ko jangde mbiɗa a funtaka mbasa funtude janguinowo ma a funtaka aɗa jangguine a janggi a wawi ko an jeeyi gandal wona minen a janggi a wawi andu ko an jeeyi gandal wona minen a janggi a wawi an jeeyi gandal wadde balle jingge duuse oɗon balle oɗon jingane wadde coftore wallude jinggude yo Allah hokku en nande e jabde e famde ko halte ko nafoore moɗon yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah gondiɗo ko musidɗo moɗon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam